eyyi bandiraɓe ndaɗo min ɗo Windere TV min calmini goto kala inde mum yettode muɗum ko Aissata Coulibaly debbo Mouhamadou Hunare ari ɗo hande Malika yiɗi notitade pilgal Baba Ndondi Sy min jinno hande o kalana min hande ñalawma no way e hakkude ma e Baba Ndondi Sy no yaade ko addi fof Seydi Coulibaly Allah jarama en beltima no fewi nde tawno ko daña ñalawma hande ko ñalawma teddungal Baba Ndondi Sy ko yimɓe fof ndendi pote makko so wona jiɗiɗi ko sehlam ko sehil yimɓe fof ko neɗɗo moƴƴo ko neɗɗo ƴoƴƴo ko julɗo ko dimo kadi minen min gandiri gila min goni Fouta min gari ɗo emin gondi emin jaggodiri hakkude men kadi ko hakkude goonga woni ɗon ñalawma hande o ko ñalawma Allah yoɓimo jobdi makko kanko Baba Ndondi ko neɗɗo jiɗɗo yummum ko neɗɗo keɓɗo duwaw ko neɗɗo mo yummum duuni joom suudu makko ene wiye Aissata Sankima ko sehil makko ko paso makko ko bandiku ko neɗɗo mo yiɗi ko neɗɗo mo fasni kadi duwani mamo e gurdam mum ha ɗo leliɗo maayi ɗon duwonomo ne wiya yo Allah rokkuma ko waɗa barke yo Allah ɓurnu ɓernde makko oɗo ñalawma noon o ɓuuri yodden ko bandiku en fof gari cubalel naɓe fof gari leñol yummakko e leñol baba makko fof ari kala ko faggino ari eɗen jetta Allah noon jetta Oumar Doro Koumi Oumar ko sagata no mbami e Baba Ndondi ko noon o wayi e Baba Ndondi kala ko kalmi e Baba Ndondi Oumar no wayi halɗo e Baba Ndondi Baba Ndondi ko neɗɗo fof yimɓe fof jiiɗi ɗum yimɓe fof jaggi ɗum ko yimɓe fof teddini ɗum ko ñagade Allah tan ho baaɓe honni yo Allah ɓeydu ɗumen yo Allah ɓeydu leñol ngol hewde yimɓe waɓe hono ni waɗede chef de quartier ko ma quartier seedo dardema e neɗɗagal maɗa ma quartier seedo ndimagu maɗa anda pellital maɗa ko ɗo jeeɗa ma daña ɗon galle koɗa ɗon jibina ɗon ɗesna ɗon yimɓe ganda jikkuma nde mbawa rokkudema leegal ngal hande ko fadima ko baɗɗum guila o arani ko keptinaɗo e mairie o ko keptinaɗo e commune o ko keptinaɗo e nder département o ko keptinaɗo niveau national ala fof ko Baba Ndondi daraki waɗani kadi c'est un homme social ko neɗɗo kewɗo jokkere endam cuusɗo jokkere endam waɗowo jokkere endam kadi ko neɗɗo muñƴo neɗɗo ƴoƴƴo neɗɗo bawɗo heɗade neɗɗo bawɗo haaldude e neɗɗo kala neɗɗo garɗo e Baba Ndondi saɗa wonde e fitina mawo yewtinima o fiññuma o jalnuma ha ceera e fitina saɗa jogui caɗele mawo heɗoma o hettoma o ƴeewa hol caɗele joguiɗa o ƴeewa hol fannu no wawi wallidema e hol fannu mbawɗon darodade e ɗum noon en jetti Allah no fewi eɗen belti no fewi teddugal ngal dañigal yo Allah hokkuma fandinde ɗum Allah junna balɗe makko moƴƴina battane makko Allah kadi rokkamo o wawa jogorade ɗum e neware Allah hoybinanamo fof ndenno Baba Ndondi ko moƴƴo te o daña tan koko moƴƴi saabu ɗum ɗo oɗo subaka hande mo dañi wallahi foti dañi ko adi hande te tan ko duwaw rokkata neɗɗo hunde wallahi Baba Ndondi ko sagata ɗum noon Oumar Doro Koumi Allah jarama a jarama a weltanama kaddi welamma a jarama holko mbawɗa settanade min e Baba Ndondi Sy Baba Ndondi de wonko mbawmi settade mum ko heewi ko minen jibidina minen mawnide wuuro he yummakko o wiyete ko Ndondi Buuɗi yummiraɗo o e nenam firgui koɓe sehilaɓe koɓe bandiraɓe kadi ha heeɓi nenam minen ko min ɓiɓɓe yumma e Baba ko acteur de développement Baba wonko waɗi Baba ne hande oɗo ñalawma kadi oɗo ñalawma yummakko e joom suudu makko jaaɗo o soɓe tawano oɗo ñalawma ɓuranno ɗo kadi kono noon o wona ko neɗɗo yiɗi daña koko Allah rokki ɗum tan heɓata min gardi ɗo e mawɗo amen chef de village amen kala cubalelnaji baɗɗo fayida naati ɗo hande leñol ngol noon omo dari hen kanko Baba sa yi Oumar Doro Koumi andirimo ko saabu o dariniɗo leñol ngol minenne koye koyɗe leñol ngol min daranto kadi onon yo Allah yoɓon moƴƴere yo Allah reeno diina mon yo Allah moƴƴin haalirde nde min beltanimama on Oumar ne ko 40 leñol kala ko kewe leñol he arat yo Allah waɗanmo jaam ha o heɓano radio o hoore makko Hunare kadi min beltanima ɗum kadi damga fof min beltanima ɗum yo Allah waɗ sutura ko rokka ko noon yo jogoro jaam koye Baba Ndondi ko moƴƴo ko jurum deero o jeeya ko cubalel law min jeyam Paɗo Abdallah Walo ɗo kanko e joom gallam kadi Allah waddimi kala ko naari ɗo e galle he gueɗe amen nani hen komin ɓesɓe min gondi ɗo kono ko jurum deero ala ko waɗanta min kanko e Aissa koɗɗo saare gonga ko totta ko yo jogoro jaam yo laaɓal nelaɗo Allah en gari ɗo yen tawi foof taw ko enen foof onon yon jogoro jaam an Oumar Doro Koumi
yo Allah yettin cagatagal yo Allah timmin cagatagal yon ɓooy wonde hen ya laaɓan nelaɗo Allah min duwima noon mbiyon baba ɗo min duwima jamma ñalam fof ko min duwiɓe ko jogui ko yallah yo jogoro jaam ya laaɓan nelaɗo Allah min beltima guure fof beltima calmini kadi Windere TV dañde en oɗo ayaw habrirde kadi ganduɗa hoorema ko ɓiɗɗo pullo on ɓiɗɗo pullo ganduɗa jeeya cuuɗi meɗen Hammadou Hunare Oumar Doro Kume a jarama e bani men debbo ganduɗa ɓiɗɗo pullo kadi jontaɗo Aissata Coulibaly hande kadi a weltanama ha woni gonga ñalawma hande noon sa namdima mami min mbaɗa jogo weltare tigui e jabadema ñalawma hande o ko ɓiɗɗo pullo mo ganduɗa hoorema on wiyete Baba Ndondi Sy jeeya ko cubalel wuuro Kunta jaɓɓe hamme cuballo ko tailleur international nde wonno ko ɗo no fuɗɗori e darade e ñodde sako noon nde wonno Allah ene jinga somi wi Allah ne jinga nde kadi Allah jinguinima ñalawma hande o fiilama lefol ngol ganduɗa hoorema ko délégué de quartier ɗum woni mana chef de quartier kadi suɓimo ko haadi ɗum ko leegal makko ɓe ndendi micci mbi hande ala momin kandani jogo oɗo ngal ɗo leegal so wona biyeteɗo Baba Ndondi noon jeeya ko cubalel wuuro Kunta en jiiɗo hande ko adi ko foof hono président fedde kees wuuro mabɓe e cubalel naaɓe ceerno hen debbo hen gorko hen foof ari Windere TV kam ko onon jiiri guira moɗon oɗo Baba Ndondi o fiilama lefol e yeeso ganduɗa hoorema e maire woni maire Malika woni Talla Gadiaga en jii so yeehi ha banggal INR ko nden lefol ngol o totta woni o yimana hono hymne national o fiila kadi drapeau ganduɗa hoorema woni hen mana ko leppi tati ɗi ene waɗi hoodere ɗum woni e drapeau leydi Sénégal ñalawma hande ko ñalawma mawɗo nder ñalawmaji jiirumi ñalawma ko adi ko foof neɗɗo hadema yettede walla hadema yennede ko bande en kaalata bandi ken won ummiɓe won gummiɗo ha to ganduɗa hoorema to Burkina Faso e ganduɗa won ummiɓe ganduɗa hoorema to cubalel wuuro Kunta won ummiɓe ha Kaskas won ummiɓe ha Dunguel e nder law ɓen gaari hande mana tawtorede ñalawma o ɗum noon firti ko neɗɗo o so tawi a dañi jaam e janggo ɗum bande en ñantuma ñalawma o kadi yooɗi en jii kadi hoddiɓe makko leƴƴi ɗi fof kawri ɗo kaale makko haalluji tiɗɗi kanko Baba Ndondi Sy ñalawma ɗo ko ñalawma weltare min kaldo e ma ɗo mbiyetemi ko Demba Mbaye komi woni président fedde caisse mo cubalel mbiɗa wawi haalde indam mbiɗa wawi haalde inde fedde caisse hande ko minen jonta hande to wuuro amin to hande ene waɗi tan guila 1927 faade joni duuɓi tati foof wona ƴettuɗo so ɓeyɗo gayni kadi woɓɓe ƴetta oɗo saaha ɗo makko kalde hen Allah waɗi ko minen ƴetti ko min woni président fedde caisse mbiɗa haala inde wuuro ngo inde cubalel naaɓe foof debbo hen gorko suka e mawɗo ñalawma hande ko ñalawma weltade no feewi ñalawma Baba Ndondi ko mawni amen ko sehil amen ko jaaɗiɗo amen ko fof amen no ñalawma mbaɗo noon so tawi o heeɓi min mbawa tan ko darade min belto hen bandiraɓe fof noon gaari ononne emin jetta Allah emin jetta on darde mon yooɗi feewi moƴƴi Baba Ndondi dey min ko miñi ko woni guiƴam kanko e mawnam mo jiidi yimɓe Baba kamɓe woni guiƴiraɓe kamɓe woni sehilaɓe minen fof min koɗi ko Malika kono emin ɗiɗi wondirde seeɗa kanko leegal makko ngal suɓimo wona leegal ngal gonmi ngal ala ko leegal makko suɓi wi ne mbaɗamo délégué de quartier ko ɗum addi min ɗo hannde ɗum noon sa yi noon ɓe cuɓimama noon ko hoolare minen kam minen makko jiidi wuuro ndende makko foof makko emin gandi hoolare makko emin gandi neydi makko emin gandi moƴƴere makko ko duuɓi tan min keccodiri saabu kamɓe goni fedde dow minen goni fedde less kamɓe goni noon fedde kees ɓe jalti minen min ƴetti emin gandi makko noon nuɗɗal emin gandi makko moƴƴere emin gandi makko teeyde kadi yimɓe fof yimɓe makko kadi Baba ala o ala oɗo henne kala ko yiiɗi haalde o haalat so paari o paari hen ko ɗum woni darde amen ɗo hannde yimɓe wattude am haqqille yimɓe wattude am haqqille onon imi weltade sikkat noon komi fotirani noon e mabɓe ɗum eɓe mbiya ɓe mbaɗami délégué de quartier gan min tiɗ eɓe mbatti am haqqille e leegal so ɗum welema mawɗo sa woni nokku ha nokku hoptinima e nokki bande en fof dogui gaari notimama ala manqueɗo e cubalel no mbinomi nane ni ala manqueɗo e abdal ala manqueɗo e ɓiru ala manqueɗo e suray ala manqueɗo e fonde ala manqueɗo e mairie kamɓe fof a yiiɓe ɗum waddo ko weltade e weltanade koɓe mbaɗanimi hokke salsalɓe
hunde nde ganduɗa hande ko jogui welam mane mawni fu kadi koɗo yettanaɓe Allah nami nokku ñagade Allah tan yo Allah sembintani kala gadduɗo haaji e galle he taw haaji o kala poɗɗo réglé nede probléme mum taw mboɗo wawi réglude ɗum taw mi yaltata leegal nde taw koye nder galle he tan haaji e ñaago ɗum alani Allah waɗi mbégte bu rëy la yàgg nañu am mbégte commune moom waaye tey moom la ci am. ñoo xamante ne am nañ de ko mérite liggéey démb ay soxla naa ko sant yàlla di ñu ngi leen di sant bu baax di sant tamit ñi nga xam ne ñoo ko tànn ndax moom moo ñu ko tànn ndax bu ñu ko tànnalul woon tamit ñu xel dina dem ci moom mais du ci mën dara waaye kon ñoom bu ñu ko tànnalee dañuy sant yàlla ñu dëkk bu mag a mag ndax ñun mérité na ko. assalamu aleykum rahmatullahi taala wa barakatu bandiraɓe juulima on calminama on juurama on jettama on duwanama on ñagama kadi duwama e yettode wodani Allah ene laaɗo Allah settiñani kala ko neɗɗo dañi e aduna yo yetto Allah yettode laaɗo Allah settiñani yetta jinnaɓe muɗum baba Alassane o dañi ko ewa yo Allah renmo renanamo yo Allah jogomo jogonomo e barke rasulullahi sallallahu alih wa sallam on bandiraɓe julɓe fof on calminama on juurama on jettama on duwanama assalamu aleykum rahmatullah baba Dodi Sy naane kaw Diop jarguel haali haala to kaw baba jogui ko duwaw jignaɓe ɗum ko o duwniɗo waɗi kanko ko heeɓi ɗo ko kadi minen cuɓlena fof ɗum bettani so Allah juutni gurdam kadi maw heɓ ko ɓuri ɗum par ce que baba ko moƴƴo baba ko deeƴo baba ko jogui fof e nder ko yimɓe baba Dodi cuɓlel ha waɗi fekkere ala fof mo baba Dodi yeeyi en ndendi en mbi alhamdulillahi rabbil alamina Allah jettode godani Allah e oɗo ñalawma e hawridini oɗo ñalawma enen mana fuutankoɓe enen ummiɓe Fuuta arɓe ɗo dañɓe teddugal ɗo en ndi leydi alhamdulillahi rabbil alamina Allah ñalawma ono ko ñalawma bawsi ɗum ɗo jombani mo sa wurde yimɓe a wuuri gurdam moƴƴam ko dañƴa faade nde bande en aɗa wonde e neydi aɗa wonde duwaw yumma e bamma aɗa wonde duwaw sernaɓe ma so Allah mana tottima ɗum ɗo koɗa hani hen aɗa foti dañde ko ɓuri ɗum ɗo sababude ko haala ko nden so wi haalata ko haalata ala faɗata ko haala ko fof hande neɗɗo tan ko defta ko rewno emin ñaagui Allah tan yo Allah hokke fandinde yo Allah hokke fandinde ana julɓe fof ngal ɗo tergal dañƴa dañanda ko julɓe fof julɓe fof dañanɗa wona an tan goto ala ko mbiɗa nane ni ko julɗi coddi tan laaɓa an e population fof onon fof ndendata liggoɗon emin ñaagui ɗon de Allah hoybinatma dongal ngal chef de quartier Allah muusi ene teddi aɗa anta ko jamma aɗa anta ko ñalawma koye haaju julɓe hen gonɗa koye jokkere ɗon gonɗa posma tawetake ɗon konngol ma tawetake ɗon fof ko an julɓe ndeɗi fof ko julɓe kadi mana wone dow ma alhamdulillahi noon tawima aɗa wawi ɗum aɗa mérite ɗum aɗa foti ɗum dañde sababude hanɗantagal ma sababude neɗɗagu ma e bande en sababude yalkinade ma aduna so neɗɗo yalkinima e less woni less Allah naga juma tourma ha towa woni ñalawma hande o hande beela aɗa yiidema yiye wala yiidema yiye hande Allah yima yimɓe fof julɓe fof jiiɓe cettinama emin ñaagui Allah noon ya ubbima judde balɗe bamma judde balɗe emin ñaagui Allah noon ko duwa ko yo Allah jaabude yo Allah hokke fandinde ana julɓe e ɓeskuma tinne noon tinne ɓeyru tinnade daroɗa darngal gongal ngal jiiɗa e ngal dadiɗa hakkilgal o joni ko bandiraɓe eɗen jette tan Allah jetta e Oumar commune mbattimo noon ko adi fof mboɗo calmini bandiraɓe sa dow gaari kadi binani tan ɗon ko moƴƴi baba moƴƴi ko neynam kadi mbambimi duynima moni kay eywa kanko komniɗaɗo moƴƴi min koye tan duunademo ala fof ko wawi ƴettude hunde ko haalnani min neɗɗo fof kadi ko onon ɗum ko less kala ko ƴettoe ko moɗon ko mbiɗa fof onon ɓawa joni heddi on kono wawiɓe mbiɗo chef quartier de muusi ko Oumar Dodi wini quartier muusi mission muusi ni ɗeɗo balɗe fof ɗeɗo balɗe
جاتل ما تكتمون جلس ولا كلمة سو دري ما هاج أنا أول ما تشيل مد وأول ما تشيل مد أول فوق مد كلا تقول هاج وما أنا تقول زمجي أستيق وسير كت مسلا زيام ترموت عندك أستيق وسير كت عن زبر نعمة يرن هان يس جمون كنا تنفر على الحكومة كنا دور كنا روز سير كت كذي يلا هكذي دكتور مو بهين فهم جل سوبر في هاي كوميشن دكتور مي الله جار ما جار ما جينا هذا جار يلا نيو سبعة سكوسي municipal nekk nañ ko montal fii donc bés bi nekk na bés boo xamante ne vraiment ñu ngi si kontaan parce que Baba Sy mi nga xamante ne maanaam moom lañ fal délégué de quartier dafa yàgg œuvre pour quartier bi yàgg dimbale nit ñi ci quartier bi laal na fi ay lamp indi na fi moquette defar na fi juma dimbale jigéen ñi weer bi passé ñu ëpp téeméeri jigéen moom moo leen dimbale fi ba kenn ku si nekk maanaam nga am ay 100 000 ak 200 000 ak 300 000 kon Baba mi lii ñu ko fal tey da koo mérité parce que yàgg na koo œuvre fii da koo œuvre maanaam mu fekk ko fay bu yàlla la te nit ñi am nañ si moom yaakaar mbokkam yi nga xamante ne aussi wax dëgg yàlla kenn ku ne jóge nga fu ne ñëw fir leen mbaaxam yal na leen yàlla tegaat si yoonu jàmm li nga xamante moom la ko yàlla yéen yal na nekk yoonam yal na ko ñun ñëpp jàppale ñun am nañ si moom yaakaar te incha allah yàlla dina si def barke parce que moom xolam dafa rafet sa xol bu rafetee rek maanaam loolu yóotu rek mën nga koo def coono bi si am ñi mu jaral bu dégg bëccëg ñu nekk bés bu réussir jëmmam la ak ni mu mel moo tax kenn ku si ne nga bàyyi sa yitte def sa képp laay kàttan ba bés bi réussir kon ñu ngi leen di sant yéen presse bi aussi ñu ngi leen di sant di leen gërëm si taxawaay bi ngeen ñëw taxaw couvrir bésu Baba bi jërë ngeen jëf donc délégué président tous les délégués aussi ñu ngi leen ñaan nga uufal ñu Baba si nga uufal ñeneen ñi jërë ngeen jëf merci beaucoup